finande jeego bernde nden finande jeego bere koynde hoyfunde ne feewi kala kuccanɗo yirlande hen yiita jaabol andade l'islam fenani joomum kasi so waɗi goto e mon jiɗɗo andude holto ɓe penani joomum ene ɗo goto e majji Al Imran aya 49 eɓe mbiyama almasihu ari tan ko gam Israila en fewde yahuda omo haalano hoorema o nelaɗo faade Israila mi ardi e mon e findi ummoride e joom men alquran e hooram ina ewno wonde almasihu nela tan ko e banni Israila kanko o arani gam yimɓe heddiɓe ɓe e yo rendo woto holko saabi masiyankoɓe ena jayitana yimɓe woɓɓe manam ko masiyankoɓe wona yiɗɓe ɗumen ko jaɓɓo yiɓe ɗumen ko kamɓe e koye mabɓe holko ɓuuri webde woppude ɓe gona yahude en ɓe foftinaɓe e gurdam mabɓe ni walla ɓe maya sababu nde ko ɓe jindani habrande leñol gongol holko ɓuuri webde alay saago woppude ɓe gona yahude en ɓuuri webde ɗum ɓuuri webde ene goso wodde goto e jabtoɓe noon jaɓɓortoɗo e paltok walla goɗɗum ko wayi noon e jokkorde mbiyowama ko wayno mi nelaka so wona e baali Israila majjiɓe an guiɗo am noddago almasihu ene ɓeydo yajde ene labti cerɗe Linjil koko fuɗɗi yahude ene ɓeydo yajde ene ɓeydo ha yettoyi tarini ɗi targol almasihu watno ko taaɓe hayde almuɓe nela ko Yerusalem yahuda Samari ha ceɓɓam aduna taabere taaride aadide ko yahuda ɓe puddorima e yahuda en ko addi foof taabere taaride ɗiɗiɓere hen ɓuuri woɗɗude seeɗa taabere taaride tataɓere nawri ko aduna foof ko hen min jaɓɓano minen kamɓe noon eɓe gaddana en konngol gotol hakkude Linjil taw ɓe kolliranimo gasirde Linjil woto yimɓe gara eɓe mbiye mami jabto Racide mami mumɗo huno ko mum mami lapre ɗum ha gasami juuka mum manda hollo goɗɗum mbiɗa andi ɗiɗo kongi foof mi wona sukku pendu subaka ene wiye ene haala jayde taw anda ko Linjil haalata ko paame ɗum e beele mbiɗa laabana on Mouhamadou e l'islam ene wiya Isa nela tan koye Israila mami addan on oɗo hadis e Sahih Muslim beele ina fandina aya he komi tottaro gueɗe joyide hay goto tottaka haade kam komi kertinaɗo mbiɗa jogui gueɗe joyide hay goto joggaki gaga am polranome e dow kulol ko fotino yaade lewru manam komi kulɓiniɗo denguino yimɓe ko tolni ɗanngal lewru e taarida haade kam yettoyade ko tolni lewru ɗanngal tawno eɓe mbayi ni jokkule mabɓe ne tiña o waɗani kam lesdi laabdi juulirtendi manam siko goɗɗo alay saago juulo won nokku min mi rokkama juulirde kala nokku ɗum kon joɓɓo laaɓi ceer eɗen gandi masiyankoɓe ne wawi juulude kala nokku hadis o jokki te ɓi kala gorko jeyaɗo e leñol am do siftiri juulu juulat ɗum ko ɗo joomum woni foof juulat soko goɗɗo joomum alana ɗum gueɗal mi dagganama gangal jawdi teetadi e nder haade ngal hay goto dagganaka haade ka ete ko mino heedana jawdi yimɓe te in totta maslagol ngol rewi hen ko tefore ɗum ɗo foof miɗen mbawi labtinde ɗum e jangde goɗɗe kono dacce kam mi faccere fayde kaaɗo haala anabaɓe nelano koye yimɓe mabɓe tan min nelami koye yimɓe foof en kala anabi arno koye leñol makko tan mino gonanmi ko foof en mi nelanoma e aduna no worno ni wadde holno mbaɗaten e ayeji ɗi labtini en e masiyankoɓe e nder Yohana semmore tataɓere aya 16 aya ɓurɗo fendi e reftede e mawɓe e tokosoɓe e masiyankoɓe nokku foof e aduna ko aya ɓurɗo hutorede e masiyankoɓe gati Allah mo yiɗi aduna ha gati Allah ne yiɗi aduna ha o rokkati ɓiyo mbajjo e belle kala gomdino ene wasa halkede heɓa gurɗam ha abada kala gomdindo jokken wadde tummirade e ɗum ɗo ni jeehe mbaɗon leƴƴi ɗi foof no potiri almuɓam wonani de leƴƴi foof no fotiri eyyi baptiséɓe inde baaba o e ɓiɗɗo e ruhu ciniɗo te jangneɓe rewde kala ko jamanmi on jokkam taw mbajode wenderde foof Linjila wendere foof o gassirde Linjila Markus woni ɗo
wadde fitti ko fenade koko laabti ɓe penani on elle ko yahude en tan jeeyi ɗum almoɓe ene paami ɗum hay Paul yo kamɓe fof eɓe gandi o haalata ko fayti yahude eɓe gona yahude ɓe fof so wona ɗum holno romnaɓe gontiri gonɗinɓe saabi gendi Rome wakkati wonti gendi masiyankagal holno Misra gongeniri te hokol nawri ɗum Europe so tawi o nelda ko yahude en tan koko hertana yahude yo heddo yahude en bono tawde masiyankagal wordana ko aduna fof no worno ɓe cari ɗum e aduna fof no worno